assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe en garti émission men oustaz Alpha Guellay Tahay mbiye Tahay so haali jaɓo mbiye Tahay mbiye Tahay so haali jaɓo mbiye Tahay machallah usa i hande par ce que kondu heeɓi ɗum noon mi salmodira e bandiraɓe ha para avant keɗen gara e oustaz Alpha Guellay Tahay oustaz yo mi suymaji ko almuɓe ɗi mbi garan ko leɗɗe oɗo Oumar Ndour mara gora ngo ha joni sellaji kayɓe waddi hande sabori joni de sabori o wi joni kay nayi en willa i c'est bon moi kam feere mo boni gora o yaari cuuha oɗo ko ñahanimi de ko kalma ko nen ɗo sahelam o yo safre min iwo ko mbaɗ i wanda kanko yo safre dal affaire goram kam ala min kay degere keƴ ka almuɗamo aɗa suuɗo min kay ceerno so wuuɗo gonno ɗum heelan komi degere keƴ eyyi ɗum noon banda men min calmini min juurimen no feewi onon yeeɓiyankoɓe émission oustaz Alpha Guellay Tahay yeeɓiyankoɓe Fouta Prod foof on beltanama no feewi on mbiyama encore une fois ramadan moubarak ramadan encore ko waɗi mi yiya ɓadɗo e an ceerno koy direct monɗa yimɓe fof darma ko sehilmaɗe lew ndour komi mi yiiɗo mo watma ɗo vidéo de haalde kaw ndour ko neɗɗo waɗani moƴƴade lewru koto ko haali ko lewru koko neɗɗo wonta e naati eyyi ko haali koko gonga de an ceerno an est ce que min mbaɗani naafiyagal min kalami ko fof ne woodi woni naafiga ko haalde woodani kono min ko kalami ko an ceerno ko woni wallahi ko jumde tan yo saɗɗa facere ceerno amin ha joni ceerno aɗa fota hokke téléphone par ce que aɗa wawa téléphone ana wawa téléphone ko téléphone o de mataw no wiiteni tan ko moƴƴo noon ko moƴƴo eyyi donc kalɗa e banggue haala banggue nduur ko ɗum ɗon wona naafiyagal yimɓe beele toon min tan mbiya naafiyagal nduurnomi haalanma toon ene ɗi tan woni ɗo ɓe ñohonma eyyi nduur kala ko haalna o haaltima eyyi wi ɗum fa ala nduur noon min waɗata min tan wattamo message eyyi somi waɗimo message wiyamo yo haal hakkude meɗen kanko yaha sattoyade wi TikTok ɗum aduna fof an kala nduur ɗum moƴƴani nduur waɗata ɗum nduur min kay ceerno aɗa itta naafigagal gongal kawgal nena ɓuurma de min kay aɗa eyyi ɗum noon oustaz salmindire bandiraɓe eyyi sikra a salminno walla a salmini min de mi salmini mi paari an min artuno e gueɗe ɗe ɗon eyyi sukran fata barikalla alhamdoulillah machallah on calminama on juurama on jettama on manama on mantama no feewi mi salmini on goto fof inde mum e yettode mum indi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wabarakatu hande fof dañen baɗi hande nde ko 7 an 7 jours dañen 7,9 jours eɗen jogui ɗumen nden no wadde ko 7,9 ceerno ñalawma meeɗi wadde 7,9 ñalawma ko calcul kala ko jiiɗa calcul ene waɗi virgule eyyi kala calcul tan ne waɗi virgule ɗum ala kuli fa ceerno min de wonko hawimma seeɗa eyyi sa yi hande mi wi Tahay e mbiye Tahay so haali jaɓon mbiye Tahay mbiye Tahay so haali jaɓon mbiye Tahay fami waɗo sinap ceerno ko woni eyyi sinap an joni ko joli de sinap tan walluma tan walluma eyyi ceerno TikTok famani ceerno eyyi kadi eyyi min sa yi mi jaɓi tan mbiye Tahay so haali jaɓon mbiye Tahay mbiye Tahay so haali jaɓon mbiye Tahay ceerno ko émission gonɗa eyyi sukran ko émission gonɗa sinap ko joli eyyi ko joli kay aɗa andi ko joli eyyi ceerno min ko wonko hawimma seeɗa an ceerno an hulɓini ceerno min mi jaɓano kono mi jaɓi fuɗɗima jaɓde seeɗa hanki gendana winɗo enne coupe de Afrique o coupe du monde o sa welama aɗa wawi change ɗum gasi temi nanine ñohe ceerno eyyi so renahi coupe du monde o diɓi ko haali fittu Amérique min ɗum min mbimami way kam comme ko la ila ceerno an min hankkadi mi signini anda ceerno min mi jaɓi hankkadi ko ma ko eyyi par ce que an aɗa hulɓini kadi ɓe nani ɓe mbi bara tono oɗon gandirnode ala jeeyowo alhaali leɗɗe bonɗe o ala oɗon gandirno on ɓen ko kokkoyin jeeya aɗa andi kokkoyin ala min ganduɗa fof ɗum tagata neɗɗo wiye soyi mbaɗani aɗa wini aɗa wi ay argay noon après jomum ene logga demgal e haal endel tan ko haal min kawe
ɗum ceerno asamena bandinɗa ceerno asam bandi non mi meeɗa wiide suyi kono mbi joginoo alɗum ɓe no mbiyatno suyi hey min itti ɗum ene suyi heen joni aɗa fawa mi yiɗam ndiyam bonɗam kaw ceerno an ceerno min famanima de min famanima de ceerno mbiye suyi tan han kadi min mbaɗirta suyi an toujours ko suyi an ko suyi tan suyi wano woni waɗoɓe lekki dani tan mbaɗa ni eyyi jeeyaɓe mbaɗa ni waɗa ni ha ɓooya ɗum ne ko suyi mbi aɗa ara e neɗɗo ni aɗa joom birigue waɗa sahaa toon Amérique nde gonno joom birigue ngarmi sodde mum boisson tara ari tawmine wi suyi dokkumo kaalis o weccitino ko ɓuri hum dokkuɗumo nawɗa ceerno numɗa noon Allah waɗi ni kanko ɓuri wasu ceerno ha juuɗ kanko biɗo suyi o kay ɓuri wasu num mandiɗo kay ka heeɓi kaalis mandiɗo harma en kadi o yero hi la bandiraɓe on keɗima Oustaz Alpha Guellah Tine kono noon ɓe mbi baraɗo o woni jeewo lafen leɗɗo o oɗon gandirno eyyi kadi tagma wiide ñandere mi nanino tagma wi haalde goɗɗo konngol aɗa andi ko jogori kewde ko ceerno won wiiɓe noon kono noon min mbimi min mbi tan jogii min jogii tan almudu mbaɗowo invité tan mo ngannduɗaa o waɗanimi gomdam jaɓani min somi jaɓaɗoma ñamda wiyam ɗo harmini émission a yiyat hannde arti min mi anndu somi arani tan télé ma ɗe jahata mi anndu ɗum tan mi anndu ɗum somi arani télé ma ɗe jahata ko ɗum woni muskilo ko ɗum ko ɗum min ko walludema an aɗa andi ni ko walludema wona eyyi ko wona ɗum ko min mi dogani e ɗen gueɗe baŋnge on ɗon moɓe mbi o on ko min komi ceerno makko warino ɗo am gallam yo fewnamo hay goto yiyata wadde ɗum tawi duuɓi kewɗi mo yiile o yirtaki addi noon o yiita ko janggo ko jam fiɗo mbiɗo rewanmo 150 millions dollar walla CFA dollar sa watti e CFA kay hannde 150 millions dollar ceerno so a watti ɗum e CFA hannde eɗen mooli aɗa mi jotta ɗo e télé ma e aɗa ɗum ni nden kay iya wadde ko ɓamno liggaraɗem ko fof wadde kam o wona ko ɓamɗa liggaraɗem ko fof won ko yoɓanno aɗani min komi moƴƴi ceerno yaltade ma de min komi moƴƴi mo yaltata am min kaali so ari ko noon dokkirtumi sabu ayi yimɓe ko noon foti wadde wiyoɓe moƴƴe mbaɗe ni jeeheɗo gaddeto e so dañi kaalisaji on mbaɗatno Oustaz Alpha Guellah Tine waɗat ni min somi dañi kaalis jotta ko koyngal tuubam somi dañi kaalis beddotomi ɗum koye yimɓe he aɗa ara tan mbiɗo hokka ɗo 1 million mi ƴetta 1 million fof mi rokkuma jaaha mi wonɗa hani ka dañƴo walla ka ɗum ɗo ala est ce que sukkural kono noon woni yimɓe noon mbiɗo rokka comme no alhaali comme no Macky Sall no lamortono ni mbaɗɗa ɗum financé ni gasi ɗum noon comme noon quoi aɗa siftoro ɗum nde siftorto gasi Macky Sall joni kañum kay jaɓani yobdemi wunam tan kono ko mballumomo e ayiji mballumomo e leɗɗe mballumomo e kalisaji hay goto wawa wi hay goto ala o biyo min kay koye a wawa handude mi wimo noon coupe du monde o inchallah Sénégal ƴettat ɗum mi wimo o dirtinte o dirtinama joni ko dirtinteɗo avril mi feliri avril o waɗat ceerno ha ceerno rende ɓe mbi ko jogoɗo ko dirtinere wiya hen dirtinere min mi mbala mum mi ɗanay o min mi meeɗa ɗanade jamma mi ɗanta gonmi koye jamma e ñalam suba kii gum koye programme coupe du monde bon ɓayde ko noon mbiɗa ceerno sikkude ko noon eyyi wadde bandiraɓe en keɗima ceerno en toɓɓen kadi neɗɗo eyyi wonɓe an wadde koye live wonɗa de ceerno ammarande live mata wimam ko joli joni ceerno ko joli de ceerno andi live ceerno joli wallahi live huccinto beele ɓe jiiya Camara o ni mbaɗ ni c'est la live ɓe jiiya Camara o mbiyen gonɗo ko émission eyyi neni ko émission gonɗa aduna kay la ilaha illallah ceerno no gandirɗa ɗum ɗo i alhamdulillah mbi jogui debbo gotaɗo ceerno an famanimo de ceerno waɗi TikTok la ilaha aɗa anda oɗo o waɗi ɗo numéro 1 walla o yiiɗa liggane numéro 1 o waɗi e ceerno yidima kalis nde yidima kalis o wona kalis addata eyyi ɗum noon bande men Oustaz Alpha Guellah Tine o salmini on o juurima on o ñaganima Allah moƴƴa ɗum noon Ousmane Oustaz sakkiti sirru mbaynoɗen bandiraɓe
sukran fata barikalla alhamdulillah hande ñalawma hande o noon mami haalande kala mo waɗani ɗum yo andu korko mum boni korko meeɗa yiɗ ɗum boni korko meeɗa andu ɗum boni korko dewɗo ɗo rewno boni korko kala kalnoɗo haala makko boni korko kala mo haalduno haala mum boni mo tini ari galle maɓɓe boni mo tinani ari galle maɓɓe boni lawol ngol rewno dewno ɗon korko mum boni oto mo jolnoɗo en korko mum boni ndiyam ɗamo yarno jarnoɗo e ɗam korko mum boni londe nde o hippinno kippirɗo nder londe korko mum boni a yoni wadde firta e goto hoorani e gassi joni noon sukran fata barikalla alhamdulillah ƴewata ko solade kecco eyyi solade kecco on solade kecco ƴeewa ɗum marñine mbaɗa hen 19 butel vinaigre ha maaya ɗum ko yo maayi 19 ko pour yo maay tan a faami ƴeewa sable kiloji 2,7 kilo kiloji 2,7 kilo ɗum o wiyatni an calcul kala ɗo jiiɗa calcul waɗat yaafo calcul waɗat virgule tan yaafo a faami ƴeewa kiri machine ŋeje 12 ƴeewa lamɗam goɓe 6 ƴeewa ɗum ko ganduɗa kañum woni poobal mbusuji 3 walla kiloji 3 a faami ƴeewa gorolya haɗide ƴeewa ɗum o no wirno ni kadi o ko watte ɗum ɗo ha woƴ fulful rewɓe ngandu rewɓe ngandu ƴeewa fulful mbaɗa hen machallah sukran fata barikalla guirta ndendina fof guirta a faami mbaɗa hen ɗum sa waɗi ɗum sukran fata barikalla aɗa wawi joɗade lewru ma lebbi 6 ñaama aɗa yara ala ñaaka par ce que a mayat ɗum kam aɗa ɗum kam mayata burla mbiɗa sakkirɗo kene wara yimɓe min ƴeewo ɓeydude gurnameji yimɓe an aɗa wiya yomi sakkirɗo kene wara yimɓe oɗo vinaigre kam e ɗeɗo goɓɓe 6 lamɗam subhanallah ɗum noon banda men yay e joni yaaf ɗum noon banda men émission men oustaz Alpha Guellayte Tani ko ɗo harnanten ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi on calminama on juurama on beltanama no fewi i an ja salmin famille ma min mi salminani famille am hay goto i hanno mi calmintuma ko tiktok naɓɓe ɗo ayi ɗeɗo haddisa en oɗo ɓurinde ɗo moɗlo maari lo eyi maari lo eyi mi salminima juuɗmo yo o waɗa abonné Fouta Prod eyi Fouta Prod mbaɗe abonné Fouta Prod eyi ko toon affaire o wonda sukran fati barikalla mi salminima ale delala tiktok fof eyi salminimi juurima kam fof ceerno julde bom ɗum ɗo eyyi ko noon tiggue en jeggui saw ganduɗa kañum woni joom sall wona garbe adduna fof darna eyi sukran fata barikalla alhamdulillah machallah en calmini mo ganduɗa kañum woni Teŋel en calmini kadi o ganduɗa o debbo jontalo debbo mo ganduɗa on ala on mbiya Mady Soumaré walla mbiya Khadija ya faami waji goto waɗi kam commentaire o wiyama an mata an ko artiste tan ganduɗa mbi almum